مدينة المنورة ويخم بابا فرقتي ممرو ويخم من يعودتي دم جنگ سبابا فرقتي ممرو ومن يعودتي بجنگ كدوني ولي عمر كو ولي بحالا من سفاجي دي يبري تيما دري كون mi halata ndidi won burkan goto sumitan abelen tan nyama wari gertode wari buutoje wari ngayoje wari mboddi wari tan en tup leydi ni sumata leydi ha Umar ibn al-Khattab hala nadu holko jogino kala o totti soldar goto kala wari ngejayen kalam nani tay ko ngol jaygol Allah yongol haddon tay ko ngol jaygol hoore maggol so ngol nami kalamo ko l'akhir min peti o yotti kaloni e ngol pat haade jodden do ngol hubbitaani o woni wali wona nato tan no modo tan wi Allah yo faaba kanyum kale bogo wayi dum do ko seeda Umar ibn al-Khattab Umar ibn al-Khattab tabbir miyal nade maay ubaya malakul mawten hono ragibati ngal tan putti gite lokki tan o wele dande ragib on mi porti mon palantete yeso Allah de ko don kadi julbe fo nato yal janna wallahi kan Umar ibn al-Khattab on nyam ragibati do munkare nakir be ngari tanobe putti gite tanobe baye bone tano wi en goto tat jaggibe tan ani nen o mi porti mon palante to Allah ndeke ko dum terbi litto yimbe ko goto go jabo ko anda ha nato jaybe o woni wali ay ko joda tan ko banana garda fo moda laaba garda mo payinde ay tammi yimbe way Allah mi wala tattabi min duni awliya ko wete waliya be ko jogi don ko wote jokke dum wona gonga kala ni no dum dum Mamadou Bawi ay kala ni wala tattabi min duni awliya hol ko tagi mon jokkude ko galilan ma tazakkaru wonni no ngala hakkillaji on ma jogo mijoji on jogi no mijo neddo kay mata di yimmo mo ba mo gar yimmo nyentimi yimmo teddini yimmo mawni on bappa yimma ba ma tan no fettono worde wonde ne ganda so dañi wala ko posum ay wata tambinore ma subhanahu wa ta'ala wi wa kam heewi min qaryatin ahlaknaha Allahu akbar wa kam heewi min qaryatin wuro o muyani en haywot ko wuro tan ahlaknaha min kalkibe yani nde deftere nde telle rasul wonde yonde jeertin julɓe yonde waajo julɓe nde waajo yimɓe iman ɗaɓɓama haɓɓe o ɗaɓɓama kanko nelaɗo yo yamir yimɓe yoɓe ndew ko Allah jippiri ko woto ɓe ndew hay gooto e sariya oɗo o ɓeydi en oɗo alana men ɗo hada takfi min aqibati lmukhalafa bone lundaade lundinoɓe ɓe yawtuɓe ɓe Allah wi wa kam no foti gasata min qaryatin gure walla gurel walla wuro ahlaknaha min kalkine fajaha lefte amen ngare wuro he fajaha are wuro he basuna lefte amen bayatan hoɓe ballini bayatan hoɓe mbaali jemma hoɓe ɗaani bayatan hoɓe ɗaani ɓe lefte tawino ɗaanino mbaɗa aw walla qailuna hoɓe ñallini lefte amen de ngare mabɓe tawi woni hen ko ɗaaniɓe tawi woni hen ko ñallimɓe holko tagi ɗum Allah wi halkaɓe ɓe ina ɗaani ko jamma ka qawmi Lut yimɓe Lut ñande Jibril yadata leydi ndi tawi ɓe pinani walla ñallinnoɓe ko nande e qawmu Shuayb ɓeɗon ruude jaygol tiimiɓe ko midi de 11h de midi nde 1h manda de 4h yonata tawi ɓe gonti ɓulɓe ndeke noon hananani julde
julɓe hananani aduna o hananani yimɓe ɓe belsido yamirore ɓe belsido ittabi'u ma unzila ilaykum wo kam no foti min qaryatin wuro ahlakna min kalkingo fajaaha are maggo ba'suna bayatan hoɓe ɗaani an wallahumma kamɓe qa'iluna hoɓe ñallini ya muhammad fama kana lataki dawahum noddago maɓɓe nde min mbiɓe teep ɓe nodd irja'um basuna illa an qalu inna kunna zalimin ko waktu mbiyata tooni ko waktu waddo wiyen ayon waɗi ibra no feewi dendagal joom bakkat dendagal baɗɗo bakkat siko tawi wuttaaki ma bakkat mum maɓɓo dow mum kono noon neɗɗo ne famɗi ko tinata neɗɗo ne famɗi ko wattata haqqille ɗum tagi labudde julɓe me mbatten haqqillaji tawde ko qur'ana woni deftere men ko sahbaɓe tedduɓe ɓe gurduɗen en nani golle maɓɓe en nani liggoyaji maɓɓe labudda mbawen teskarade qur'an ɗum tagi o wi aya o yoni waajo kala dendagal su'ubul islamia sen sago noon ɗi suubu islamia nattuɗi jeyde konngol e aduna he dendagal ko menno mawninde ɓe meeɗi towde fo ittama ndaw ko hande yimɓe nde ɓe ƴettata peewal qur'ana ngal ɓe liggorongal ɓe ndewangal ɓe ƴetta sariyaji ɗi ɓe ñawraɗi ɓe ƴetta liggoyaji ɗi ɓe mbaɗaɗi kono noon jaɓani wadde allah wi kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban ko mbiɗi kewɗi no jalta kuɗoɗe maɓɓe kono ɓurɗi hewde ɗi tuuno podiri ko cemte bole subhanahu wa taala wi wo kam heewi min qaryatin wuro ahlaknago min kalke fa jaare maɓɓe basuna sembe amen hono lefte amen bayatan hoɓe ɗaani an wallahumna kamɓe qa'iluna hoɓe ñallini fama kana lataki dawahum isjawde are maɓɓe basuna illa so wona an qaluɓe mbi innana minen kunna zalimin ya muhammad nde allah yamiri nelaɗe ɓe e ayoje jawtuɗe ɗe yoɓe jottin ɓe jaɓira leƴƴi maɓɓe ɗi yoɓe jaɓ yoɓe jokk o siftiriɓe lepte makko ɓen ɓe o fodani saliɓe nelaɗe ɓe o reftini en oɗo haalane men lepte jawde walla lepte ɓoyde garoje yawmal qiyamati ɗe ɗen ɗon lepte ñanden neɗɗo fof ma namne ko waɗi nde allah leptanma bel namdama ko mbaɗɗa hono wi ayyuhal muslimun fala nas'alanna alladina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin allah wi fala nas'alanna mani namno fala nas'alanna mani namno alladina naɓen ursila nelaɗe ɓe ilayhima mumen enen leƴƴiɗi enen ɓe gona annabaɓe ɓe ma allah namna min holko annabaɓe ɓe gaddi ko hono mbaɗɗen ɗum de nanɗen ɗum wala nasalanna nami namno almursalina nelaɗe ɓe nde tottumiɓe teddugal pongal nelal holno ɓe mbaɗi ɗum holno ɓe gollori ɗum ndela ɓe ƴetti ɗum ɓe mofi hono no anduɓe men mofiri gande mumen wono wono joddi e min goddito waɗi yagal ƴetti cum allah wi nelaɓe ɓe mumen woni leƴƴiɗi yani yettima ɓe noddago nelaɗo allah wi ma namno goto kala yawmal qiyamati kañum tan ma namna nelaɗo o hono yettiriri ayeje muɗe ma namna nelaɗe ɓe hono ɓe jottodiri hono yimɓe ɓe jamari ɗumen e koɓe golli e imanagala kefaragal allah wi men haali ɗum ɗagasata ya ma'sara al jinni wal ins
ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا والله يوم يناديهم فيقول ماذا عجبتم المرسلين فوربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون هاي وحنا تعال جنة جايبون من نامناك النبي نلاد مونو يتنيني من نامناك نجتنا دونه ودير يا ناس فلنسألن من نامنا الذين ندين أرسل نلاد إليهم مؤمن ولا نسألن من نامنا المرسلين نلاد دي سبحانه وتعالى قوتي أنبي من بيتد إمام الرازي ومن لا يسألون عن الأعمال ونقول لدي من نامنته لأن الكتب قد أعصتها قل لك قل لنا دفتنا بموت لكنهم يسألون عن الدواء التي دعتم إلى الأعمال وعن الصرارف التي صرفتم عنها بنامنته holko tagma gollude ko nanda ko holko tagma salade gollude ko nanda ko yewa tan dum way hibinaade wana golle de gollama gasi joni non a jabiide holko tagma jab a jabani holko hadma jab kono golle de bindama gasi heddi kay kono jabirdaade e holna jabirade de وهي أنهم يسألون عن الموانئ التي حالت بينهم وبين عمل ما طلب منهم عمله أو فعل ما طلب إليهم تركه يعني كمبتون كو هول كادي مون دum wat kon badani ko hol ko hadi tek mon dum yep la budde nami dala dum me Allah wi fala naqusanna mani jok non be to pular de mami jokku alayhima mabbe bi elmin Allah wi mere jogi gandal ko kalda ko an bon nelado e mu ko jaabida e ka jaabaki mami jokkir dum gandal holko tagi an mo nelmi o mami jokkir ma gandal hani jewana jotto mirda ni belaga ni neddo yetto mirito walla wona ni onon tumu accata fala naqusanna alayhim bi el Allah wi mami jokkudum honono Allah wino mawnum sayyidina Musa wa qalat li ukhtihi qussihi walla no wi men nanona qussu alayka ahsana alqasas mami jokku nelaade de e dow yimbe mabbe be nelamu en kala ko waali yande pelle didi de hani anda no be jottini e no be jottinira dum tagi ibn Abbas yannu yudi alkitabu yawm alqiyamati fayatakallamu bima kanu yamaluna deftere de arad halaka badda laabi tof hudu ma ko de ay wonde halta Allah ya mu'minun Allah ya qawm wa ma kunna ghaibin wote cikke be mindi wa ma kunna min la taake ghaibin min goddi Allah wi min goddani min ma gondi kala kala wade min gondi wa ma kunna min la taake ghaibin min dirni ko bularde Allah wi min dirnaaki mamin namna nelade de mamin namna nelade de mu'en mamin jokkirde gandal hamin janane no be mbadi jaggal dum paamon onon annabaade be paamon onon be annabaade be nelamu en wama kunna ankum ghaibi min dirnaaki mon be min kucite mon jamma nyalawma ala to min goddi ala to min jay e nder do ayu al muslimun Allah wama kunna ghaibin an fi waqtin min al awqat hay waqtu yel gotel wala halin min al ahwal min gonde mon min nana ka mbiyeton min gonde mon min jiya ka maraton min pilti dendangal ko cuuddo ne ko peññin don dum tago wimen wa ma'um idhi yubayitun ma la yarda min alqawl wa kana Allah bima ya'maluna muhit aya o hollen
ayo fannin boni hono o kaɗo haala ko dela Allah haali tindani ɗum sunna ma rawahu ibnu umar nalaɗani kullukum ra'in goto man fof ko gaynako wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi gaynako fof ko namneteɗo ko ayninanoko fal imamu ra'in almami ko gaynako yusalu an innas wa rajulu ra'in neɗɗo gorko ko gaynako ma namne ga fami mum wal mar'atu tusalu an bayti zawjiha wal abdu yusalu an mali sayyidi hay goto Allah ɗaccata la yakunu rajulun ala qawmin illa ja yabdumu yawm al qiyamati garɗo fof no wiye ko arɗo na ardi yimɓe tatto naya joya jangara tagene heddiɓe yeeso ɓe cukke mu aɓe jotto e darapona yeeso maɓɓe bayna yaday rayatun yahmiluha wa hum yattabi'unahu ɓe jogui darapo makko kaari ari fa yasalu anhu wa yasaluna anhu o namne ɓeeɗo heɓe neɓe namne mo homo woni ɓe nangam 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 ononne homo woni o kaari nelaɗo salawatullahi wa salamu alayhi teppe ɓi adama koyɗe ɗe teppe ɗe ɓe dirtatako ɓe mortatako ko fote sibre hawo namne gurdam makko ɗamo wuuri ɗam hoɗo gayniɗa gandal makko ngal o andi ngal hoto golliri hen jawdi makko ndi o jogui ndi hoɗo dañiɗi nde o dañiɗi hoɗo waɗiɗi ɓalel makko ngel o woni nen hoɗo liggiguel o ñami ko maaro Allah ndiyam Allah lacciri Allah kaaba Allah foñña Allah banana Allah ɗum o muudi ha wi ken nde o wi ken nde hoɗo liggi nduɗo ɓan hoɗo waɗi ɗum salawatullahi wa salam alayhi alkayisu man dana woni ƴoƴƴo ko on kasbuɗo hooren gollani cag badal mawt woni dogorɗo dawde bongol ko jokkuɗo ko weli pitagel mu yi Allah ko moƴƴo jokkuɗa ko weli hoore ma mbiɗa Allah ko moƴƴo subhanahu wa ta'ala wi fala nasalannama min namno alladina ɓe ɓen ursila nelaɓe ɓe ilayhima mumen wala nasalannama min namna almursalina nelaɓe ɓe wala falana ussannama min jokku alen maɓɓe biyal mina gandal wama kunna min latake ghaibina komin wirreɓe so ɗum neɓen ni wal wasnu yawma idhinil haqqu ko pesirgal ngal woni gonga o pesirgal eɗen nana on pula balance metorgal julo tunandi wonen jogiiɓe caggu wonen jogiiɓe ɓoggi wonen jogiiɓe kaaƴe wonen jogiiɓe leɗɗal juutngal wonen jogiiɓe meter muɗo wonen jogiiɓe ni wonen jogiiɗo ni wona o wi janngo yawmal qiyamati nunɗugal ngal ngal toon nunɗugal ngal wal wasnu yawma idinil haqqu pesirgal ngal woni gonga siko tawi ko mbanna ɗon ko ƴeewama ko mbaɗɗa ko ƴeewama gasi moƴƴima e bonɗima tege balance wiye ƴeew ko mbannoɗa tege ƴeew ka waɗana ko tege ɗum sawnodira hoɗum wurodira ɗon noon neɗɗo ne heewi woyde ɗon sonno wawanno dogde tan wiyata ko coret kono yawmal qiyamati dogetake Allah wiya goto dogata dadi laaɓi wadde qur'ana wiyen huwa alladi anzala alayka alkitaba bilhaqqi walmisan qur'ana wiyen wa anzalna maahum alkitaba walmisana liyaquma annasa bilqisti ñaɗe hen ya nas faman faqulan mo teddi mawazinuhum pesirgal mum fa ulaika na ɓen humul muflihuna ɓen goni malaɓe wa man khaffan mo hoyi mawazinu pesirgal mum fa ulaika ɓeɗo alladi ka ɓe tigi khasiru woni halkuɓe anfusuma koye mabɓe bima kanu koɓe laati bi ayatina yaslimun
Allah wi ayeje amen ɗeɓe tooñi ɗe ɗeɓe calili gaade ɗe woni noon yawmal qiyamati siga peesirgal ngal lelnama ina peesa moƴƴi e bonɗi mbo moƴƴi mu yiɗi bonɗin naata aljanna ko foti e misqala habbatin mbo bonɗi mu liɗi moƴƴi mu naata jayge ɓe bonɗi mumen ɓe moƴƴi mumen foti ko ɓen goni ashabul araf ɓe moƴƴi mumen bonɗi mumen foti ɗi moƴƴi naatata jayge ɓop ɗi bonɗi naatata aljanna mum mbaɗi addeɗo araf ɗo wiye jooɗo ɗo ha yimɓe gayno golle mum ƴeeweɗane mbaɗanteɗa subhanahu wa taala wi ayyuhal muslimun wol wasnu peesirgal ngal yawma idin ñandenal haqqu woni goonga faman fagulat kala mo jicci yani mo teddi mawasinu peesirdi muɗi teddiɗi jani fa ulaikana ɓe humul muflihun wa man khaffat eɗen mooli allah mo hoyi ngollon mu pirti peesirgal ngal way wona hen ko leeɓol gertogal fa ulaika alladina ko ɓe tigi goni ɓen khasiru halkuɓe perdinɓe bornuɓe anfusum koye mabɓe bima holko tagi ɗum kanuɓe laatima bi ayatina e ayeje amen ɗe e qur'ana amen o e tawhid amen o e sariye amen o e komin dakni ko e komin karɓini ko yaslimuna hay gotel en o waɗani no foti waɗirede o weddi ɗum ladde o waɗi ko weli ɗum moliyal subhanahu wa taala wi ayyuhal muslimun fala nasalannama min namno alladina ne ɓen ursila ilayhim nelaɗe ɓe e mumen wala nasalannama min namno al mursalina fala naqusannama min tef mamin jokku mamin mbaɗ visite général visite secret alayhima dow maɓɓe di'el min tawa ko ɗum gandal wona toñange wona fefindade wona wadde goɗɗum wama kunna min latake ghaibin min min birni haɓe min nana ka kalaten enen mum gondiɗo allah subahana wa taala nana hay goto halanta ɗum ko windete ko to nga ɓeydo lerde allah wi wal wasnu peesirgal ngal yawma idin ñandenal haqqu e ngal woni gonga faman thagulan mo teddi mawasinu peesirgal mum fa ulaika na ɓen ngol muflihun waman khaffat mo hoyi mawasinu peesirgal mum fa ulaika alladina khasiru ko ɓen goni perdin anfusum koye mabɓe bima kanu koɓe laati bi ayatina yadlimun wa sallallahu ala sayyidina wa sallam jarra makkannakum fil ardi wa hakada وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون أيها المسلمون إذن من هنك إن جتيهن إن طاميهن بمعنى للمدعو دينا ko on woni subhanahu wa taala ina waɗɗi jokkute diina o tawa wona ko woɓɓe jamiri ko wiyete waliyaɓe walla ko wiyete tefoo o reftiri hen e jangtanaɗe men lepte aduna heewi gure ɗe o halki o jangti lepte lahara mo namna nelaɓe ɓe e peesirgal ngal woni gonga janggo yawmal qiyamati hande omo jangtano men nemaji ɗi o waɗani ɓiɓɓe adama ina hen yimnude ɓe leydi e tagande ɓe façanaji ko mbiyeton ko noneji ɗi ganduɗa ko kewɗi ɗi ɓe guurirta e feññinande men ɗiɗo nemaji e waɗɗade men ɗoftade subhanahu wa taala allah wi ya muhammadu wallah لقد مكناكم من كيمدي من يمني من كوني في الأرض ndiɗo leydi ko minen konni mon ɗo min konniri mon hen
hono non ɓoodde leydi nde wayni sa ƴeewi yimɓe wonɓe nden nokkere ko noon ɓe mbayi saba dendangal wonɓe nokkere leydi koye nokkere leydi nde ɓe taga bi masalan ummiɓe nokku goɗɗo ngare nokku ɓe koɗi ɗon ɓe ndemi ɗon ɓe gayni ɗon ɓe juli ɗon ɓe ndemi ɗon ɓe jibini ɗon manam jibinaɓe nden dongre bi mana koye toɓɓere ndin leydi ɓe jibina sabu ɓe ndemat hono ɓe mbimi mon daiman waɓatan sa soynima rule de setto a soynima rule de setto pittari jogorɗi jibinede jogorɗi tagede ɗi ngara ɗi tagama to ajal to ɓooy ɗi mbaɗama e waadere ndiyam nde yana leydi ɗum aawe wona kaaba walla wona foña walla wona maaro walla wona banana ɗumaɗa wona ndiyam ɓiɗɗo gorko o yara ɓiɗɗo debbo o yara ɓe ndenda subhanahu wa taala ñaawa cubalel jibine ndaya rulde tagoje men heen ɗeni ngara koye ndiyam heen woni ɗum tagi ɓi adama allah wi wala gat ko goonga makkannakum min yimmi on mi honni ono firarde leydi wo jalna lakum mbaɗanni mon fiya mayre maayisa guurirɗe mbaɗani mon leydi e koɗirɗe hoɗon koɗi heen hoɗon ndeeɗi heen mbaɗani mon leydi e guurirɗe oɗon nguura heen ñalawmaji gurnam mon ɗum ko ñameele ɗum ko jaram ɗum ko nemo ummiɗam ɗum ko moƴƴere ummide am taganmi mon façoŋaji kewɗe guurirɗi ɗi ko yani gurnam belɗam ɗum ɗo ko kuɗol ɗum ɗo ko nemaraɗi naye baale be ñala kosam ñamate o ɗum ɗo ko ndiwri ɗum to ko leɗɗi ɗum ko ndiyam belɗam ɗum ko jarameje luurɗe ɗe gasata e kemeeri ɗi ganduɗa e laabi ɗe ndewa toon ɗo kirdirton hoɗon ummo oɗo waktu oɗon jawta ɗo hoɗon jiita ɗum ko avion ŋaji ɗum ko autoji ɗum ko laaɗe jorde ɗum ko laaɗe ndiyam ɗum ko yaarude koye hoɗon jokkodira hoɗon naata hoɗon jalta ɗum ɗo tout ina ñaawi oɗon poti yettude ko heewi walakinna sukra min al ibadi qalil kono noon jiyaɓe allah ɓe yettude no fam ɗum tagi allah wi wa qalilun min ibadi ash-shakur wa qalilun min ibadiya ash-shakur ɗum tagi o wi qalilan ma tashkurun kono ko seeɗa jetta toon siko on toɓama siko tawi toɓayi mbiyon koko min cakki ko ñalawma naggam koko yimɓe amen ɓe ndendi ñalawma naggam ɓe mbaɗi saɓe kuuji ɓe mbaɗi naggam ko ɗum addi toɓa ngo wa hakada gasata e nder aadaji siko gawri ndi ari wiye kam oɗon bindi ayeje mbaɗɗon toon ñamon cali ɗum ƴettude tan oɗon doga subhanahu wa taala wi walaqad makkannakum fil ard wa jalna lakum fiha ma'ayisa guurirɗe qalilan ko seeɗa ma tashkuruna ko jettatoɗa siko tawi guite ma naati ɗi marseji a naate wuuro he eɗo gonɗa kiiɗo lekki no waɗi ko lammi kiino waɗi ko haaji kiino waɗi ko weli façoŋaji gasata ko yitere ma nde jiimi ko pop ɗum waddira ko gurdam ma ñalawmaji ɗi gurɗa mayde araɗe ƴeewa tan ko ɓi adama timata marché ko ma won million ŋaji ɗiɗi façon ngel ma woni en gotel ngela meeɗani ha maaya ene gur e ko allah addiri ko ɓi adama yo wuurdu so yeehi gemɓe ne yuppa jeeri ndi ne yuppa ndiyam no yuppo ma ina aratan no joowo fi kulli makan subhanahu wa taala wi ayuha almuslimun kono noon qalilan ma tashkurun famde ko jettoton allah ɗiɗo nemaji ɗi tagiraka so wona rende gurnam ɓandu ɓi adama wonande goto e bente
e wallitorade wawde rende gurdam mudin hawa wawa laɓɓinde fittano makko hawa heblano gurdam ɗam ganda ko abadiya mbiyeteɗam yawmal qiyamati nema juutɗo malal yimgal ngal alaɗo haaji subhanahu wa taala wi ya muhammad wala gar ko gonga makkannakum min yimni on fil ardi di leydi min konni mona mayri wa jalna lakum fiha min badani mona mayri ma ayisa gurirde qalilan kono ko seeɗa ma tashkuru nde subhanahu wa taala jantani ene aya men jawtude nemaji makko ene hen nema koye honnede leydi he e façongaji kewɗi ko waɗali men gurdam o ari hande homo haaltana men feññinana men tagore ɓinguel adama gadingel ngel hono waɗa hono woori hode allah wi wallahi ya muhammad